To salamu alaikum derɗiraɓe Pulako FX, miɗo yela on ɗo jam. Se on waɗa muñal min wala balɗe ɗiɗi min yofai video. Ko waɗi mi ɗuɗai yofugo video wakkati goɗo miɗo lara ba himɓe ɓe larata video mai ɓe famɗi, bo mo wala lara reaction mon ha comment ha YouTube to mai. Useni to on lari video mai to on ɗo mari emo ɗon foti on ƴama ha YouTube mai ha comment, bo on foti on ƴama ha group WhatsApp mai ko kuma direct message ha WhatsApp. To on foti bo nde on lari video pat useni on waɗa subscribing ha channel mai, on waɗa comment, on waɗa like, hanjum watta hokka min bawɗe min waɗa video je next mai. To bako on yaha yeso mi yiɗi mi ɓedda vollugo hala MetaTrader ɗo boɗɗum. Mi ɓedda bayani dow bayani video min yofi je salo, hala no a ɓeddata, no a sorata, no a watta placing order hala TP be SL, bako mi volwa ko waɗi ko min volata ha video je ɗo mai. Ko mi yiɗi on fama arande hala waɗugo placing trade, bana na mi yecci on hala candle kam mi tammani on ɗo fami. Candles o ɗiɗo on larata boɗejum be green ɗo hanjum ɓe vi'a ɗum candles on. On lari wodi bearish candles, market to ɗo yaha les, ba mi yecci on balɗe salto ɗo wodi bullish candles to market ɗo yaha dow. To kala candle pat ɗo mari time frame majum, ɓe vi'a time frame, kala candle pat ɗo mari time majum. To on hakkilan ha dow ɗo haɗo ɗo M5 kenan candle ɗo je minti joyi on, kala ɓawo minti joyi pat hanjum on candle mai maɓɓata fere maɓɓita. To on waɗi clicking dow screen mon banni, screen mon vurtine mon banni, nda je minti gotel, nda minti sappo e joyi, miɗo yela on fami. To jotta hala ɓeddugo waɗugo buy ɗo, to on wari on sodai, wodi ɓe ƴami ƴamol hala pips be hala TP be SL. Bana mi yecci mon to on wari sodugo ɗo, arande kam to a wari a waɗi analysis ma, a lari market soran na ko a sodan, nda pellel je a warata a mema je pellel sorugo ba en volwi ha salo buy haɗɗo. To a memi buy na a lari vurtinte, wodi sell wodi buy ba en volwi ha ɓawo. To chaka ɗo ɓeɗo vi'a ɗum pips. Pips ɗo points on, wodi ni watta calculating pips mai, amma all method on ɗo jangirde ko sali on handai ɗo ɓawo goɗɗo foti wawa be horawo. Amma bo mi holli mon shortcut, to a waɗi for example ha daidai haɗɗo ɗo a waɗi placing order, en vi en waɗi buy, en sodi be one loss side haɗɗo, to on hakkilan be one loss side. To on memi pellel mai ɗo, pellel sanjugo loss side mai to on memi, on lari a waddini mon, nda to a yiɗi a usta, to a yiɗi a ɓedda. Jotta for example en soda be one loss side mai, to a yiɗi bo a usta na nda vi nasta villa bani. To account ma petel a foti a nasta be 0.1 ko kuma 0.01 hanjum on petel mai, ko kuma 0.5 ko 0.25. No wannina fu no waɗi calculating a lari a wawa waɗugo risking cede pat, ko no account ma wawata nangugo pat a foti a waɗa. Tami volwa hala risk management ha video ji ragareji. Jotta for example haɗɗo to a wari a waɗi buy, en vi'a a memi buy ha daidai min wonɗo, a memi buy, no a lari hollai mo fa a waɗa confirming a sodan euro USD ko a soran na, bo lot side je a naftirta ɗo nda ɗum one loss side on, a ɓeddan no ko a ustan, en vi'a min naftira be one loss side mai, sai a wara a mema buy. To a waɗi clicking buy haɗo, to a waɗi clicking buy, automatic accept, automatic a sodi, no on lari. To a sodi mi holli mon no bo mi vi haɗɗo a warta a warai ha trade haɗɗo, a laran ɗo waɗa appreciating na, na en lari en vi en sodi buy on. To a sodi aɗo waɗa expecting market va'ita ni bako a heɓa profit, to lesti ɗo bo waɗan loss. To dalili ko waɗi en watta SL be TP hanjum on, to a waɗi SL ma, to a waɗi market ma for example a waɗi calculating a yiɗi waɗugo risking kaza, to a waɗi placing order ma, ko waɗi en watta SL, a waɗan SL on je en vi'a jotta for example haɗɗo dingi hakkulgo haɗɗo yowa haɗɗo points o no laro vindi 2.26 o. To ko watta lakari pips to waɗi calculating a larata number je les o, amma ngam tami sakla mon mi vi en waɗa points mai, a lari for example
3.39. to a waɗai losing 41 points for example, a waɗi a SL ma kenan, a laari holli ma nda ceede je a watta losing to market mai waɗai normal, a laari $41. ngam ko waɗi watta SL, market wawan waylitira ma to wari ha SL, to wala SL wawan waɗa ka dillugo ɗo ka ha soti account ma nyamdi ceede ma cak. non laari to en waɗi buy, aɗa waɗa expecting market va'ita dow heɓa profit, sai market wari ɗo lesta, a laari a wonai nder loss. to a waɗai SL ma, market mai waɗa ka dillugo ɗo hokkama asar, kanjum waɗi a watta SL. on fami? a waɗan SL ma based on calculation nde a waɗi, haton a yiɗi market mai, non a foti waɗugo risking, noy on pips je a yiɗi waɗugo risking, noy on ceede je a foti waɗugo risking, on fami? jotta to en vi a watta SL bo a meman dow a waɗi buy mai, to a waɗi clicking dow layi mai, layi ɗo mai kenan haɗo, to a waɗi clicking dow majum hollete ha les ɗo, nda SL nda TP. SL en vi stop loss inde majum, to a memi SL mai banni, sai a waɗa dragging for example, a fiya to an a waɗai risking for example 40 points, accu waɗo 39 points, na la holli ma nda a waɗai, to market mai waɗai normal a waɗai losing $39 to market mai wayltiri ma. to en viya a waɗi TP ma bo, wodi mo ƴami ƴamol, ngam TP en watta TP ɗo a fotai calculate a viya nda no a yiɗi, to market mai wari haɗɗo for example, non laari ɗo holli, on laari ɗo holli nda 93 for example, on laari 100 points, non laari for example a foti waɗugo 100 points hokkete $100. en vi to a waɗan sai a mema aro ɗo, to a memi aro mai hollete modify ha les haɗɗo, sai a mema modify jam ɗo, to yiɗi maɓɓu waya ma a dilla, to a maɓɓi waya ma a dilli, as long as market mai ɗo huwa, to wari waɗi clicking haɗɗo, ko aɗo online ko aɗo offline, automatic a heɓan profit je $100. to wari waɗi hitting ha les sati SL ma, automatic a waɗai losing $39. na en vi bo market wodi lose wodi keɓal wakkati go. to a wala TP ɗo ka market mai waɗi ka dillugo tan ɗo ka, sai ha wakkati a waɗi a maɓɓi pat. for example en vi a wala TP, a laari en vi market wari va'iti ɗo haɗo a wari a nassi, to a maɓɓan trade mai bam holli nyande to ɗo, a meman fahin dow layi mai on tan, jotta for example sorry ha mi holla mon ha to a wara ha trade haɗɗo, ha trade to a yiɗi larugo, to a wari trade on laari nda holli min ɗo nder profit $24, market mai ɗo favor amin kenan. on laari nda haɗɗo bo nda hollai mon nda balance mon, nda sorry nda balance ha dow, nda equity bo hanjum current balance je aɗo nder profit, to aɗo loss bo a laari ɗo holla minus ɗo usta, miɗo yela on fami. to a waɗai TP a wari a maɓɓan trade ma, ko a waɗi TP mai a memai tan banni dow mai hollete banni, na laari nda close, nda close haɗɗo jam, sai a mema close holli ma nda close with profit pam, shikenan. miɗo yela on fami. ɗo on ƙarshe bayanu je en volata hala ko shafi video ko salo, ko mi yiɗi bimo on dingi waɗugo practice bako en yaha yeso, ngam advanced classes en nasata, to on waɗi practice, on dinga waɗugo practice useni, na sotaɗi analysis ko hunde fere, to a wari a maɓɓiti market ma banni tan, waɗu buy ko kuma a waɗa sell, sai a waɗa SL ma, a waɗa TP ma, sai a maɓɓa en lara, to yahi fi SL ma ko TP ma ta dama waɗu screenshot a yerɓinai ha group, mi yiɗi on ekkita on no ɓe naftirta meta trader mai before en wara en fuɗɗa waɗugo trading je gonga analysis mai, hanjum mi yiɗi on waɗa, useni waɗe ka waɗugo practice, a waɗa practice sosai sosai. ɓawo mai bo en voli hala maɓɓa ɗo, en voli hala a foti waɗugo limit, for example ko aɗo mari sungulla a yiɗi a dilla, amma a waɗi calculating a laari market to wari ha pellel kaza dilli a yiɗi yahade kaza, to a wala ɗum ma waɗai nassinte market mai hokkama profit ko hokkama loss no a nangi fu, jotta for example en vi en laari a wari haɗɗo a waɗi agogo ɗo, to a waɗi clicking banni hollete aro fere ha les banni, sorry didol fere, no laari ko waɗi holli buy limit ɗo ha les current price je en woni jotta, na nda price mai
on laari nda haɗɗo ɗo ha les price current price. To a waɗino analysis ma a laari market wawan jippita ha pellel min woni haɗɗo ɗo, automatic wannan ma buy haɗɗo en viya a waɗi analysis ala yi market waɗa buy haɗɗo, a yiɗi a dilla sungulma a foti a waɗa placing buy limit, sai a wara a waɗa SL ma, a anda ko waɗi a watta SL ɗo ɗum mari nafu ngam market wawan waɗa against ma, on fami. A waɗa SL ma for example haɗɗo 10 pips for example, on laari acca haɗɗo 97 points haɗai losing $97, sai a waɗa TP ma fu a laari nda vongi ha dow ɗo, a dasa a yara ha yiɗi fu ha waɗi analysis ma yiɗi TP ma pat a waɗa placing order, sorry dilli miɗo yina on fami ni. To a laari to price mai ɗo les current price ma buy limit, to ɗo dow bo for example a waɗi analysis a vi market to wari haɗɗo waɗai sell, sai a waɗa placing order ma, a laari place, to hande a waɗa SL ngam hala walmo andi, sai a wara a waɗa SL mai viya a yiɗi to market mai wari haɗɗo ma to waɗi against ma, to wari tappi haɗɗo ma maɓɓa ma loss ma totton, to a wari a memi profit, to fotti ma a waɗa, to fotti ma a accu tan, to wari haɗɗo waɗa ka jippugo mai ɗo ka pat nangi no a yiɗi on. Amma en tan mi volwugo hala risk management no handi waɗa target market mai, a laari sai a meta a mema dow layi mai hollete nda TP haɗɗo, sai a dasa a yara TP ma ha yiɗi, for example a laari sai mi waɗa haɗɗo for example aɗo waɗa expecting market from current price haɗɗo, aɗo waɗa expecting to market wari haɗɗo waɗai sell, na laari to wari automatic maɓɓitai market mai wanna ma sell, to wari haɗɗo ma aɗo mari profit, to waɗi against ma dilli ha dow bo aɗo mari loss. Miɗo yila on fami, to wodi ƴamol on ƴama min ha group, to wodi ko on famai on volina min ha WhatsApp. Mi yiɗi on waɗa liking video ɗo useni to on timmini, on waɗa comment, on waɗa subscribing, to ɗo hanjum on bayanu dow video ko sali, wodi short ko mi hollata on bo bako en maɓɓa video mai. To ko mi yiɗi mi ɓeddina on bayani ha dow hande en volai hala market ɗo waɗa ɗo wona ha yanayi guda tati on, either market ɗo waɗa bullish ɗo dilla dow, ko ɗo waɗa bearish ɗo jippita les kenan, ko kuma a tawai market ɗo waɗa consolidating, ko kuma e viya ranging ha mollan example. jotta haɗɗo for example misal laari haɗɗo on laari market ɗo jippita, to ɗum jippita ɗo ɓeɗo wiya ɗum bearish, market ɗo jippita, to market ɗo dilla dow bana haɗɗo en lara ba haɗɗo, non laari market mai ɗo dilla dow ɓeɗo wiya ɗum bullish, to wodi ko wiyata consolidating bo a tawi market mai ɗo yirga pellel gotel tan dillai dow dillai les, bana haɗɗo ɗo on laari ba haɗɗo ɗo market ɗo waɗa ranging ɓe viyata ɗum, bana haɗɗo ɗo on laari ɓeɗo viya ɗo waɗa ranging, ko kuma sorry consolidating market ɗo waɗa banni. Shikenan ɗo on types of market, ɗo on manda ɗum to dilla dow bullish, to jippita bearish, to market ɗo waɗa zigzag pellel gotel viya ɗum consolidating. Miɗo yira on fami. To wodi hunde fere bo ko hani on anda ha forex market. Forex jotta bana crypto, to a sodi coins ma ha crypto, ko a yiɗini ha crypto, to a sodi coins ma aɗo yela va'ita dow on heɓa heɓa profit, kona banni. Amma ha forex a foti a waɗa buy to market ɗo dilla dow a heɓa riba, a foti to a laari market ɗo jippita les a waɗa sell a heɓa riba, pat hanjum banni wala ko hawɗum. Amma marɓe waɗoɓe crypto ɓe yiɗi to ɓe sodi ɓe lara va'iti, waɗoɓe spot trading kenan. Yauwa ɗo on mi yiɗi on anda hande seto en yofi video useni to wodi ɓeɗo janga jangirde ɗo fama ɗum, ko mi yiɗi be mon min jangirde ko himɓe seɗɗa on, to min jangai people that are serious
min yara jangirde yeso. Amma to ɓandu on ɗo watina ɗum banni ɓandu on watinta. To on ɗo fama jangirde holli waɗi appreciating useni on waɗa comment, on waɗa subscribing, on waɗa liking, on ƴama ƴami bo ngam dole on sai ɓe ƴami. To on waɗa ka waɗugo practice bako nyande alamisa inchallahu to heɓi aƙalla himɓe 10 sai min waɗa continuation video yeso. To on fami on waɗa ƴamol, on waɗa subscribing channel ha YouTube, on waɗa liking, on waɗa comment. To on ɗo mari ƴamol on volinamin ha WhatsApp. Nda number WhatsApp mai ɗo, hanjum on number WhatsApp on volinamin ha WhatsApp to on ɗo mari ƴamol. Assalamu alaikum.